tare bibbe fulbe ando dine mada fedde heblo suka de afrik takusana yoni to madina kaje paweta be anyam yiryabe joke rinjawa sayena nyamanari futa jalo kon waktu yoni hato hawuja kame samba limbe en jiaye ngardindi kabruji mena to leydi senegal potitala daka mo madina gunasa ko nyalawma hande o duwate tonto leydi muritani bedo henna hofgobe juude mumena e golotode e chatala bitengala cinema ko citi golle mumena o do nyalawma hande ma en kepto henna musidde mena ahmadou dia tonto leydi mali ko jere mawde udita ton e legal bitengala alhamdulillah to wadani hotel mo radisson ma en kepto henna bani men debbo balila gaya tonto guine konakiri ko jeynge nyami jerande medina hangandula haydara heddake en odo saha yeno be ngedon jere nana beedi juri men ene nyaagi ballala faade lamugo tonto serale wona odo saha mo gonen dadi be leedi ndi kolliri dilo fitinaaji mawdi mbade der leedi ndi hangandula galleji kewdi ndupama tona to leedi kodivar cagal kay mitin bede henna lundibe nyande aset benudo henno be kolliri nyande no gaze didi ndudo henna lewru ko be jipotode e bolingama hollirde metta mabbe faade do wobe sumgoji kabruji menan jolam jaberi ko hali abuba wato wode jonjoni nya nyodena kettode kabruji mon e demgal pula afrique asie europe amérique Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe teddube amde sapoya jenaya mboy hitande ujunaje didi sapoya jetati kabruji mena demgala pular horejo jagorde leydi Senegal woni Mohamed bin Abdullah John kamtigi lomti horejo leydi Senegal tonto Brazil taw kadi ko jonde fonde jode ton nyalawma hanki o nyande sapoya jetati ha nogase tati ndulo henna lewro kanko horejo leydi Senegal hono makki salamo fonno tawtorede taw kadi ko jonde ne ganduda kene foto wonde temedere e chapande jeegoma leydi ene hawrita tonto Brazil taw kadi ko mawninde nyalawma teddinirado ko faati e ndiyam e windarnde kala ko wona dum ko non hore jileydi Senegal holleri cagal kay kado henna lanan jannoka tonto Misra ha ganduda wadi yimbe yonbe hawrube hene lajal hore jileydi holleri odo saha kanyum wawata yade ton wo lomtini horejo jagode leydi Senegal odo henna nyalawma hande ene tawe tonto Brazil ha joni tonto leydi Senegal kedren ma en kale wuro witengo katti wuro witengo katti non wala mi wuro witengo kakuti ene tawe e der falde nyasiya ene tawe Casamance tonon ko dadi do goto police ko kam tigi warti tona cagalonde witi boggol kura wa habbi tigi sudu mako don tigi wa habbe dane mako tawati go mo welto mo acci sukabe dido kanko on dadi non o wite ko Maxima Sanya hay goto andan holko sabi o warti odo saha mo gonde non dadi be jigensor ngutiti hen losko ngam jewde holko sabi Portugal odo hen dadi do e der leydi Senegal ha joni tonto leydi Senegal kedren ma en kale Alhaji Hussein Diouf taw ko fetti yanke balangana nyalawma hankano wadarni chatal mako taw kadi wadi potital payo dingal no fewi taw kadi ko potital inite wala mbien taw kadi ko chatal inirtengal la force citoyenne dum non ko sembe tigi wonande besnguji leydi Senegal ngam wallide hore je leydi Senegal belene lamto dawal dimmal e der leydi Senegal ko wona dum ko non Karim Wadda gonnodo kay e der leydi Senegal jagorgal tumande bamu wonno hore je leydi Senegal yaltini kongori mum gila to Qatar ngam hollirde odo saha mo gondena ene hebli tene kanni heblini hitande ujunaji de sapo ya jenaya ngama hawde horejo leydi Senegal ha joni tonto leydi Senegal kedren ma en kale kerola Senegal leydi Gambi no en nokko bite do karan to non kena foto wonde camion aji jondi panodi tonto Touba taw kadi ko dimdunodi maro e sukara wonande kay hadeya be almube Touba nabe mbadani kay wonande cer mu men e kala hitande nabe ngoyi wadde labi didi so tawi korka fandi mabbe kewi tude maro kame sukara ngam neldude tonto Touba so tawi kadi magal fandi mabbe kewi itude ko fate bange maro e sukara neldu tonto Touba kamelon holli rama kene foto wonde joni balde jonde no fewi kamion ngaji mabbe
nana mbolitini kero hakunde leidi gambi kami leidi senegala tawkadi yalti numko jainde wala yalti numko jainde tuba witen al muridia tawkani artilum witen de hizbu tariqia hajoni tonto leidi senegala kedoro dena main kale galle tawkadi ko galle la morgo mohoreji leidi senegal yidi mahade endara tonto jamnyaja wada sahanan hulirama warande kainjar galle okala sotawi imama ma tolneyo wala tan kopreje jogarde wadede wadan galle sotawi imama ma wana hede temedere miliar tawkari kwa ya kopreje francefa tawunoni yalti numko jainde ndakaro taimu kamerende koliri bo lari diwaje ngala ibede kwa wada henko kala sotawi renti kena foto wande temedina ye jedi di miliar tawkari kwa ya kopreje francefa ode sahanon ne bajaye dedona gole jibinande ivarien hembange en wande libane walimbiana na libano ivarien kwa ntigi weni bajare endara dedona gole bitedo Pierre Fahuri Pierre Fahuri kanyum tigi weni mahanode nuku bitedo Basilika Notre Dame tonto leidi kotivar taw koy wuro witengo ya muskoro ode sahanon horeju leidi Senegal holiri sota wikay dedo henna galle wala ode henna galle taw kari ko galle la morgo jogordo mahede tonto jamnyaje wana galle mum wana kadi galle hono muduma ko galle besnguji leidi Senegal nabe kala joni tonto leidi Senegal kedon enama enja hatonto Madina Gunas ode henna nyalawma hande woni tigi nyalawma potidal yimbe hewbe ngibi e kala jokli windernde kala ngam tawtorede nyalawma duwetede ngam sakade dakamo Madina Gunas mayen dutto nyande aljumande wonande kay njillu hore joleedi Senegal tonto dakamo Madina Gunas tawkari ne simtane dum musida meden Amadou Sambalo cherna Amadou Sambalo bismillah mat hore joleedi Senegal aladji Macky Sall yillema urbatte dango Madina Gunas nyene aljumande tagal juma o juula tinda ko tonto daka Madina Gunas aladji Macky Sall cherno mi addanima charmina ngam e charmina o leedi Senegal fof modo juruma modo yettuma darne ma e dine l'islam golle kuddaade do e daka he gonani hay asakal e andiyam e dental daka Madina Gunas liggey kuddaade do non koko jokkata o darota tan ma o jokkire eno ceerno yidini ni eno haajini ni to Allah jaabi to Allah yettini andiyaaji man ha yeeso ko lawol jiido jiida e nando ɗum ɗon ceerno mboɗo ñaagi duwaw faade e kisal leydi ndi tawde wonde e cerlal mboɗo ñaagi on duwaw keeriɗo nde allahu yettinta anuyajam e nder leydi Sénégal caggal ndew jankiyawo gayni ko ceerno Abdassi ceerno jaabimo e yenɗon ceermin Khalifa men ceerere ji Amadou Tidiani Ba so weltinadema e golle ɗe o golli e daka Madina Gunas yoɓe ngar e dow jam kon gadi be kota e dow jam onjir jam e cellele kisal ko musulma Amadou Sambalo Madina Gunas fewde e weltare be fulɓe andu dinama Amadou Sambalo Madina Gunas njaheten ko tonto Sincho ba tonto Sincho Bakara wala mbiyen tonto Sincho Bakara Ali ketudena musidɗe men Bobu Sangota caggal nde cummawɗo waɗi toon taw kadi Sami Cuɓo taw kadi Saabi Cumugo koko fati e panneau salaire mo ganduɗa ko cukalel tigui Saabi ha ganduɗa galleji kewɗi e cumi toon Bobu Sangota bisimilla maɗa jam ya fodana Bobu Sangot tonto Sincho wala mbiyen tonto Sincho Bakara Ali ko non tigi Sara Blaye Sar ko non birrani ngonne ko commune Sincho Bakara Ali Sincho Bakara Ali dum non ko wuro wite go burel sama gullal koko hawni koko yurmini wadi don holko wadi ko jayngi ma don nyande alarba alarba non sappo e joyi dewr men do ngonden do dum non jayenge ko newgo imiri ko subaka law tigi wala mbiyen ko nange hore caggal le cuklel gotal jetti batteri mudum telephone de jetti habbi wala ni mbiyen wadi brasé e panneau solaire to wonna e panneau solaire do ko don tigi de o jepto wadi e tiali caggal hen non o yata non batteri o fit to batteri o fit non ko don tigi o yaadi e jayngi to yaade jayngi e taw cuudu huɗo no ngoodi eɗe mbaawi wiide e ngoon wuro wonnoongo wiyeteengo Gure Sama Gullal ma fodde wonde cuuɗi capanɗe joyi ɗum fof yi jayngi naawi haa laaɗi heddi ɗoon e galle he tan e mbaawi ɗo cuuɗtede banndiraaɓe sehilaaɓe musidɗe ɗum noon ene ngimmo e Gure he fof sabu ardude ballal muɗum to baŋnge eɗe mbaawi wiide walludeɓe hannde hannde o dartinde galle o ma won tigi ma won hannde hannde o cuuɗi noogas kunndaama tigi e ndeer galle hee ɗum noon eɗen mbasoyo ɓiɓɓe fulɓe eɗe mbasoyo kadi ɓiɓɓe fulɓe mbaawi wonde fof e oɗo ɗumon yoɓe ndeen tigi fanatel reji sabu ɗum koko addata seɗeɗe ɗum noon banndiraaɓe sehilaaɓe musidɗe ɓe ko giɗo moon sehil moɗon boɓutedi sanngo ro e weltare ɓe fulɓe anndu dinema
Bubu Sango tobo he baleje wasiema fewi yo imibe tino ndento no moji sengi vito leji Senegal paden kotonto leji Mauritania sifti ndon kila nyende alarba benu doheno golotonobe e golorgal golorbien golotobe golorgal bitengala sinim tonto zuerat kokonata no hofungo jude nyalo mahankyonon chifundira la waji kambe kala bijetiti gole mabe jom e kisala mainketo hena musidda meren Ahmadu Jaha jode niden tonto noksot Ahmadu Jaha jam nyale mada Auro Seydi Sar anyalle jam kompitale demgal pular e der leydi Mauritanie eden pudoro tonto Zuwairat tiagal ne bedo be gananda horma ko liggotobe societe sinim be banno tikere taw kadi ko hofgo juude be bamti golle mabbe odo nyalawma hande taw kadi wono sababu habe badi ko wite ko hofgo juude habe dartini golle mabbe taw kadi ko odo societe sinim ko saato de goto e delegueji mabbe affecto non sali yaade tiagal ton non o waawino ndew sali yaade de kanko odo no itano may golle makko ndew itande non e golle de ko on saato kay liggotobe be kala be dartini golle mabbe e wiide be wonde so wonata odon o artira e gollorgal makko be bamtata de non golle e nyalama hanki on non be jodudima yogay sindigaaji haani e be don be gananda horma ko delegueji be jewtudi be nanodiri ha jam waawi artude hakkunde mabbe eden mbawi de non kanko e nyalawma hando dendangal be don liggotonobe be be mbawi artude golle golle mabbe kadi odon mo gandana horma ko ittonodo kanko horma ko kadi o arti e gollurdu makko kambe fo non be jokki golle mabbe tawi kadi hay hujjo goto o fawa kay e do mabbe e sitinde enta non hono odo gollo gollal wala odo societe biite do sinim ko gollal gal burgal mawnudi e der leydi Mauritanie burgal wawde kadi ligginde taw kadi ko besngu Mauritanie kangal gollal gal gal non e kala hitande e gal nan ko ina boy e sapo 30 million ton taw ko fer ummadi ton to Zuwairat faade nuak soto ha joni e der leydi Mauritanie do ko jaynde witende aklam taw kadi denon jaynde do holleri wonde somalek ko galle jeyo kubam do e der leydi Mauritanie o riwi ko in abbo e yimbe tato tawi non woni sababu haa riwi be den yimbe ko tumedebe kambe be gujja ko wete ko kubam taw kadi e be dokka wondin galleji wala wondin yimbe taw kadi ko kubam so tawi woni jogdindi heedi so be njabama be mbada e posuji mabbe be diwama non worbe tato wobbe lomtinama e palasuji mabbe en jaiben wuldu Salem wuldu Keber e ba Alasan ha joni e der jaynde taw kadi ko jaynde wetende kalam holleri wonde won auto goto auto tawa ko sara ha joni hopital de la metier won tan hopital Cihilagal do e der wuro Nouakchott tawi kadi odon auto o gari don ko ina tolno e balde wites tagal non de biteski odon auto darne makko juuti don no feewi ko yon saatu be gari be puggi auto tatu non de be udditi auto be tawi kanko odon gondo to ni der auto ko obe tawdani mo e wonki ko on saatu kay be noddi police hay on saatu be noddi police de police ari de non kanko odon bandu makko jettama nawama ton to wiete morgo auto onon ina tawe e galle ha joni galle police commissariat ha joni taw kadi ko galle police mo Arafat de losngoji non ina jokki sabu gorko o anda ko hol kanko kadi anda ko hol to jiya ko dum sabi losngoji ina jokki so tawi kay buri do labde ma en ngarto hen Seydi Sar ko dido kabruji ngoni ko robindina den do e der leydi Mauritanie Cherno Ahmadu Jaha ma en ngarto hen so geno hajede mi yo geno yurmo mo yafomo ha joni tonto Mauritanie kedoren ma en jaha tonto Nimla non ne tawe e der leydi wala mbiyen Nimla ne tawe e der leydi ndi waddani kadi en nokku biitedo tagena e tonne kadi ko aynabe wombe ton kolliri metti men odo saha mo gonden didje ngala tene kadi e jawdi mabbe hay ko yari ala abi mbedi juli mabbe non faade lamungu nde wallata be hen gila kaybe mbasani dabeji mabbe halaba ha joni e der leydi Mauritanie kedren may kala jayinde witende ami be kolliri wonande jagor gala cellal balli tonto terrain nyalawma heccanko sifundire nandu mum taw ko jagor ganga leydi Iran be chifundiri ko fati e cellal balli hakkunde leydi le didde ha tendi gede ko fati bangi sukabe jangobe iwobe e der leydi Mauritanie faade tonto terrain bele kadi mbawa tigi jangude dande dawrobe ko fati e cellal balli ko na dum ko kadi kambe kala mabbe dendube kabo kala ko fati e nyabboji dabo oji
sen ngiwi tontu leydi Mauritanie paden ko tontu leydi Mali to leydi Mali legal bitengal hamdallah asia 2000 taw kadi wadani hotel mo Radisson Bulletin ne kadi ko jere maunde den ganduda hono mum webani yite der leydi Mali ko den jere tigi woni ma hande ton taw ko jere witende Mari Bugri taw kadi ko golle golle ko den jere tigi woni inirande dom ko ngan jere woni ma hande ton jarmudum ko wala hen ko kala ene foto wonde milliard e temedene e chapande jegom e jegom million e taw kadi ko coopérative français fama en keto hen banimente balila gay balil gay jam nyalle mada anyalle jam seydi sar ko non tigi ko adi fof jere udditande bamako jere nde uddita ko e legal biyetengal ACI 2000 taw ko jere hesere taw kadi woddane hotel Radisson Blu jere nde ne inira hono Marie Bukari kolle mahi jere nde ko gollargal biyetengal wali jawara he jokkundiral hono Damala Charles kalis nana do e nde do jere ma won hakke milliard e temedde nay chapande jeegom e jeegom million CFA ko nyalawma hecci hanki o non jernde uddita taw ko asset hecci hanki o ete ene tawtorona hono uddirgol jernde hono jagorgal kalfinangal e on fannu e maire wurongo e yoga e commerçaji e jernde ne wadi hakke chapande jetati e jetati mangasingaji e nokuji e jaji e dusuji keedi e jernde no kam ko jere e ngardunde ha hande do e Mali hono horejo jagorde woni sumelu bube mayga nyande aset homo jordino e sardiyanke kam e gote lundibe hono lamugu biyetedo Amadou Cissé kanko sardiyanke biyetedo Diallo Aissatou Touré wa kanko ko o député mo yuaru be jordima ko be jewtidi e ko faati hono cadele badde tonto funnage leydi Mali ha tenti e wargoji baddi ton fulbe ne tumi ko lamgu rokkata dunso en kadirde yo njan e mabbe kono horejo jagordo horejo jagorde e fodanibe ma daro hen e darnde tinde e te ma o nelton hono koniyankobe e wabbe mbadaton leskoji e kala mo be tawri kadirde e njagga kono non kanko Amadou Cissé o holli sobe jehi ton wota be duppu hay moto goto hay goto wota be pi yobe yewtan kala mbobe tawri kadirde be tetta ha laba ko ciagal mum kanko horejo jagorde sumelu bube mayga o holli so Allah jabi mawo daro hen e darnde tinde e waha jam e kisal arta ton e wa e jonde nde non ina joddino hono kanko sardiyanke biyetedo Diallo Aissata Touré wondude e Amadou Cissé ha e yadibe be joddino e horejo e jagorde ben fof kolli hen weltare mudum no feewi bandiraɓe ko banon debbo kaldannoɗo haldanno e mon ɗo hono Balil Gaye gonɗo Mali ha tenki e région gadano ɗo e Kay Balil Gaye tonto Kay kedoren ha joni koye nder leydi Mali nokku biteɗo c'est vrai kame mofti e tonto yuwaru ɓe keeɓi balle ene wondi kadi e ñam funke ɓe keeɓi balle kene foto wonde temedde joyyi taw kadi ko moto pompe e ballal catal bitengal USAID ne wallodiri kadi e banque BM SSA taw kadi ko banque Mali ɓe jaltini noon kene foto wonde temedde joyyi moto pompe gam wallide ɓe ko fate ndema maaro e beele kadi falle nde ne wawa yaltinde maaro mum ha timma ko wona ɗum ko non ñande aset ɓennuɗo henno e tonto galle Kouliba woni galle lamorgo ngo kene fotto wonde commune aji e jeenayyi jeeyaɗi e nder fallende Tombouctou mbaɗi tigui potital mumen gam tawede e tonto galle Kouliba gam hollirde wonde oɗo saaha mo gonɗen ne jaadi e hoorejo leydi ndi ene pelliti wallude hoorejo leydi ndi beele kadi ne lamto dawal mum ha ɗiɗamala e tonto leydi Mali sen gewi tonto leydi Mali paɗen ko tonto Guiné Conakry tonto Guiné Conakry noon ko cummusgo waɗi toona jamma hecci hanki o e jeere Medina ko nden tigui suumi ha laaɓi ha wi ceer kene fota wonde temedde tati taw kadi ko gollorgal ko ɗum tigui woni ko yaadi e jeeyi ha laaɓi ko qime kay ko ngaluji jaaɗi hendi ene keewi limotako waɗani mayɗo waɗani gañiɗo kono kam haydara ɓe kedoraki ɓen yeyoɓe e ndeɗon jeere kala ɓe guuri tigui ko ñamale maɓe ñamlo ɓe jeeya ɓe jooɓa e caggal noon ñalawma hanki o jillo alpha konde hoore jo leydi ndi tonto Madina
legal ngal ton to jernde sumi do taw kadi ko jere burnde mawnude e Konakiri kala e kambe non be berti juri mabbe faade horejo leydi ndi odo sahaabe nyaagi ballala ko wona dum kono lundibe hewbe ngari ton ngam wallite be do hen e sumiraabe e ndedo hen jere e sen ngi wi ton to Konakiri paadim ko ton to serale wona dadibe leydi ndi kolliri odo saha kala ko fitinaaji mawdi teska e ndera leydi ndi ha tente nokku bite do konu e ton non galleji kewdi ndupama ton en wondi kadi nokku bite do kali hona ton ne kadi e galleji kewdi ndupama ton kame porte loco e bawo wadi hewbe non fiyaabe odo saha ne tawe hakkunde wurbe maybe ne tawe kadi e cuudi cafrede e sirti non non dawal mabbe dimal ko faate bangue suboyade wonande jogoro wonde horejo leydi ndi dido hen landaji di landa laamu kame landa lumdo ko no gase jeedidi ndo hen lewndo gondena ko wa dum konon dental amrik nabe kame union européenne ha tentan ma kadi e grand britannique kame allemagne mbadi e rango yo jame kisal artuton bele kambe kala be mbawa subade lamdo me do jame chelale kisala tonto Côte d'Ivoire padena tiagal meeting nyanda set ben do hen tiagal lundi ben badi meeting mumena be kolri nyande no gase didi ndo hen lewru hawra ko yala khamisa mabe jippo ya boli e taw kadi ko boli abidjan gam hollirde metta mabe faade chatal tammingal ko faate sumgoji e taw kadi ko bitengal CEI cameron be kolri ngal chatal buri wuranade ko lamugo e siftinde non sumgoji njogori wadde hen tigi taw ko sumgoji sardeji sur sardeji to suru ko no gase nayndudo hen lewru ndo gondena tonto leydi cameron padena tiagal nyalawma hechanki wadda hede tona e bite do likki tombo taw kadi ko gardido e nokku gardido nokku tonto angal fon kame yadibe lamugo ne wondi kadi sukabe e jangannobe yahannobe nutto yade riño taw kadi ko faate bangue landaji lundo e kambe kalon be ndahama dahbe be non jaltini derewol gam hollirde ode saha mo gonden ne namdi kene foto wonde temedere million e copreje france fa nde mbawa daccide be tonto rd congo paden ko sida musto wadi ton ode subaka hande e nokku bite do katangane tawe ndera lumumba si tonne kadi kene foto wonde sappo yidi neddo mbasen pitali mumen taw ko bis goto yani tona to leydi gabon golor gal bite ngala everda ngal tigi natani hofgo juude e tiagalon ode saha mo gonden kala tourndaye boli libreville tawata tikko kurjuraji ha heewi mo jiida kala ne weldi kurjur mum en ronki danje do rufoyi e bobi e kala bangeji lubol e kala bangeji ko wona dum konona e nyalawma heccanko gardido golor gal bite ngal everda joddima jagor gala kafinangal gede nder leydi taw kadi kondi leydi gabon ben joddima ben jewtidi ode saha non be jeewi be jewtindim be tawi kay ngal don golor gal bite ngal everda en rewa laamu leydi ndi kene foto wonde sappo e jeegom milliard e copreje france cfa so tawi laamugo yoɓanidum kamɓene ɓe kuccanta golle kamɓe ko maɓe jooɓe nde mbawa kamɓe ne yebde golotoɓe ɓe ha joni tonto leydi gabo kedoren maen kaale gabo 7 ga e kamɓene ɓe kolliri mette mabɓe no fewi caggal kay oɗo saaha mo gonɗen ko galle denowo maɓe taw kadi koye nder libreville e hoore mum ɓe kolliri on galle noon wonɓe ton ɓe taw ko golletoɓe suudu maɓe ndu aɓe let maɓe wonɓe ton ɓe ɓe kolliri mette mabɓe no fewi ha ganduɗa oɗo saaha mo gonɗen jayndeli kala kolliri hen mette mumen tonto brondi paɗen ko yimɓe jeenayi mbasi pital men taw kadi ko gollotonoɓe e gollorgal sara wendu wotru e lamorgo ngo woni bo sumbura e taw noon ngal gollorgal tigui ngal tati ngal naate ɓakke kamɓene ko ɗon tigui ɓe naati oɗo saaha mo gonɗen police holliri ko mayi hen ko ko yimɓe jeenayo kono haɗo ɗo gonɗen wonɓe e ɓakke cuwa taw yiitede oɗon ketto kabuhuji mon jolam jaɓe salto o hali abuba kabroji mena jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba. Ghali Abouba ma en ja ha tonto leydi Russie kame Japon Israel e ha tonto Australie e nguɗo cumbangu tona Ghali Abouba bismillah maɗa ɗum hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma Seydi Sarr jolam jaberi koto Australie paden alerta hanki o cumu ladde musnu waɗi e nder leydi Australie galleji kewɗi cumi hen ha wontidodi dabaji dammiri e kullon ladde kewkon mayi e cumu ngu noon mawni layi tigui saabi cumu ngu layiden noon koye oɗo saaha leydi Australie ene tawe e nguleyki mawki no fewi e keneli kewɗi doole koto leydi Israel paden e nder leydi Israel
Israel fray senajo goto taw ko gollotonodo e der ambassade mo leydi France tawtedo to Israel gila lewru février ko nangalo o mo dumba e nokku mo hay goto anda so wana koni an ko be dumbe be kanko non o tuma e kala saha ko gettude kure tondi e petelaji e kambe be kewde o mo nawdum e ten der leydi e yisi der leydi Palestine woni to wite bande de Gaza o mo nawdum tono e odo saha nyalawma hande o non ko nyalawma hande o addete yeso nyaawobe leydi men Israel ko nyalawma kanko non o mo yare dubi no gase nayi ko hitane joni hitane ko watti ligade e der ambassade o mo jogi kadi ko wite passeport mo service de service koto leydi Japon paden horejo jagorde leydi Japon betere Shinzo Abe e odo saha ene tawe e cadele mawde ne fewi Shinzo Abe so dani men ko gitel gotel dagito cagal kayde lamu cagal kayde leydi ni jofi mo feden tumme demo non buñari e tumme demo hedam hedamago woni ko wite favoritisme dum non usti teddugal makko usti korsa e gilli leydi Japon nabe jogino faade e makko koto leydi Risi cakkitorden leydi Risi nyalawma hanki o be jehino sumgoji subade horejo leydi ndi e odo saha non ko odo bitere Vladimir Putin taw ko gonnodo horejo leydi ndi ko kanyum suba yo lamto leydi ndi yo jotto leydi ndi do e duubi jeegom paadi ko gollono wadi manda makko nay bibul lawol nay bul ko mo lamo leydi ndi e der temedere fuf yanude yedde yade katte mon e der temedere fuf hen chapande jeedidi jeegom piccal jeedidi woni 76.7% ko kanko wotani e der temedere fuf kadi hen chapande jeegom en jeedido yalti e der temedere windiribe fuf hen chapande jeegom en jeedido yalti wotode woni tode participation de 67% jewtirde modon kaale pular njangge pular ndinde pular njokkondire e julde fof do ngoni njidane e julde fof ko moddi woto dañe hay goto njide tagore Allah nde fof woto biyemo wana hal pular mi yida dum ala woto biyemo wana julde mi yida dum ala woto biyemo wana tijani yanke mi yida dum ala windere ne fof ko tagore Allah njidire tagore nde fof sabu Allah takdobe o njidire windere nde fof sabu Allah takdobe o njidire yimbe be fof sabu Allah takdobe o wonno ko ceerno Mahamadou Dia wasiya makko welede geno e makko kanko e dendangal mayɓe julɓe kala ceerno Mohamadoulaye Ghaliba konngol meɗen a mbaynigo hannde mbiɗena ko tinnoɗen ma hen cuuɗi kala jogiiɗo ngalu woni yontede wona sodde galleji wona hewde wutteji wona hewde otoji woni jontaɗo ko yidde leydi mum yidde ƴiiƴa mum yurnitade ɓesgu leñol muma maha galleji waɗa hen cuuɗi janguirɗi heɓla ɓesguji mum so ma yi acca cimtol kono so tawi ko galle ma tan kilniɗa jawdi ma tan comci ma tan sa maayi hay goto simtatama hay goto simtantama ɗum woni noon neɗɗo ne maaya baraji tawɗum taw koko golluno acce aduna tinnoɗena gusten yidde men e hewde galleji e kongu batten haqillaji men e ɓesguji leñol ngola jolam jaɓeri Ghali Abouba tonto leydi Mali e balela gay bani men debbo tonto leydi Mauritanie musidɗo men Ahmadou Dia gorko mo trime tonto leydi Sénégal e Boubou Sangot kami Ahmadou Sambalo ɗo yesso halirde ko musidɗo mon guiɗe mon Sehil mon Sar Abdoulaye Sar kettuki malaki jam yo jamallah hiranena